ONG assistance humanitaire d'urgence de Mariam Touré ardi woni ko hewti kamon do nani har non meden fejjude den hacci on kalawol do bayara yon den hewti tum woni ko immi don fontudo juude mon de den inni aray don haton jine balla awa haray meden be yata ka be yata wadi du wo ko lebbi nay do tiribe do hebu duubi noge bila be acci yu saboru donc wa ko menen tigi okay ko menen nan do e jam no ay fi suma yo e ngal do haray ko tonti julde woni ko be ngaddani yo ara hikaro nana fakka tonti julde men addani nan ara ko makete be tanti ay sati hikkorbe rien complet bien prends les autres makete be tanti ay sati compte hikkorbe Allemagne woni ara ko inne me hewti dum do e sokeje mon nan be anda non be hari ko non hendoto on jarama barka mo joni ndare ne awa joni ade accio ngakke non monte seulement voilà tu as dit hein Quanto fait ça lui va hein c'est très joli ça, merci beaucoup on va voir le pantalon ça peut aller c'est bon ngara dum do ko fi ko rujjiro nani ko tanti esa ta non plie bien woni ko hewtini e mojo bere ONG assistance humanitaire d'urgence yo men sendi tan ato jimbe dum e mum leno ngara non hidon do meden andi haray na yiri onno en tare do ngaton jine dum do nani on jarama haray ko watta dum do e sokeje mon nani barka on nan are ko mojo bere ONG assistance humanitaire d'urgence de Mariam Touré ardi nani amin kala ko tante satu wontirbe alo ma nani o kambe addani men fiyo men holti bo e mede men e pay ko kadi fo nani kala ko teddugal e modo on jarama nani merci vraiment à tante satu aussi pour avoir barka boy